gan qaninya o kun ya rabbi arno du tuwa khaira ana barke ruburi ana liman ka wasir kino biya ora mun tunga subhanahu wa ta'ala ma arna nya oru daga arjana musui arna nya oru daga arjana musui la mo firana ne lo su komante nani wala la wasi min kenno ko na kuine ngara kada telenga nan su komante nya duna kara aw go ko no telenga na mun tunga subhanahu wa ta'ala ma ngira ngo arno gemni sabanya liman ka ko posira arna kinoyi la mo sira arna ne ngira ko nangani arna barke ro ragadi arna barke ko kino dawai وقنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم
وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين o wi so gayni bismade o ɓamta o yetta Allah o wiya jettode godani Allah alhamdulillahi rabbil alamin o wi ɗum ɗo ko ɓural Allah mangal Allah waɗani en ɗo o wi e oɗo ziyara o wi ko arde makko fof ko ardi fof oɗo ziyara mo gonɗen e wadde ɗo joni o ziyara ko enen jeeyi ɗum ko ziyara almuɓɓe ko ziyara kadi weltare ko wi ziyara kadi mo ganduɗa ene hokka almuɓɓe e seeremɓe fof softede saabi ko ziyara seeremɓe ko ziyara almuɓɓe ko ziyara gurtinɗo ceernagal gurtinɗo almudagal mawninde almudagal e mawninde ceernagal o wi fawade noon so wima ko ziyara almudagal ko ziyara ceernagal fawade e baɗanteɗo ziyara o sifa mo siforino o o wi jinnaɗo men mo ganduɗa andira ko Aliyu Salama Ba on ɗon jinnaɗo ko almudagal e ceernagal ko ɗum tan woni ko andi ko ɗum woni ko fasni ko ɗum woni ko wurtinno e gurdam makko ko ɗum woni ko tongtuno ko ɗum woni ko townuno ko ɗum woni ko sembinno ko ɗum kadi o sembinori kanko e hoore makko o wi enen pop eɗen gandi jinnaɗo men Aliyu Salama o alano taɓande ɗimmire e taɓande ɗe o taɓatono e gurdam makko aduna so wona taɓande wurtinde qur'ana e jangguinde qur'ana e mawninde qur'ana e hollude ɓesguji julɓe holko woni qur'ana o wi on ɗon Aliyu Salama noon so ruttima e jomum Allah yeeɗi ɗum accude ɓesgu caggal mum ngun ɗon ɓesgu kadi Allah longini ngu yoɓirdemo dani waɗandemo hono ɗeɗo gueɗe ɗum ko jobdi Allah e makko Allah yiiɗi feññinde e juuɗe goto e ɓesgu makko o wi ɗum tagui mo wiide e fuɗɗode haala alhamdulillahi rabbil alamina jettode godani Allah no fewi o wi hikka noon wattata en ziyara sappaɓo o wi alhamdulillahi ɗin ɗon ziyaraji sappo baɗɗi ɗi foof hay goto e majji waɗani caggal men ɗi foof Allah newni ɗi mbaɗi ko e dow men kadi Allah hokki en wawde tawtorede e majji o wi sa yi kanko ceerno Abdoul Karim e hoore makko o ardiniɓe ziyara o ardini ceerno Sharif Alhaji Haydara e ziyara he o itti teddugal ngal o waɗi e jungo makko yo ɗowanmo ziyara o wi hayso haaddemo tan e wiide ta numnulaɗo Allah heeƴi o wi boom o ziyara o ɓamta o wiya ko ziyara kadi mo ganduɗa ko ziyara Cheikh Mouhamadoul Haadi o wi saabi ko kanko ceerno Alhaji Haydara oɗo e ceerno Abdoul Karim e ceerno Ahmad Haadi ko kamɓe ndendi kaldi kawri daɗɗi ziyara o wi ɓe gacci ziyara o kadi nelal Amadou e nelal makko kanko ceerno Abdoul Karim e nelal makko kanko ceerno Alhaji foof ko tan ko gotum
o wi ɗum woni tawedemo ɗo kanko ceerno alhaji haydara tan taw ceerno amadou arani e tawede ɗo ceerno amadou tan taw kanko o arani e tawede ɗo ceerno abdoul karim tan taw hay goto e mabɓe kamɓe ɓeetoɗi ɗo garani foof ko goto ɗum yimɓe heddiɓe ɓe fo ene gandi ɗum fawade noon alhamdoulillahi rabbil alamina sifa mo ceerno abdoul karim sifori o sifa mo sifi o o wi sifa o ene yettire allah no feewi o wi kanko de kanko ceerno alhaji haydara e dendagal bandi ko ene dendagal julɓe musidɓe makko julɓe fof eɓe jettira ɗum allah no feewi o wi omo seedi kadi omo ɓamta o senna sarifaɓe heddiɓe ɓe no way hen ni ko noon kadi ɓen mbay hen hay sinno noon ɓen sarifaɓe tawtoraka ɗo mankani e noppi mabɓe ɓe fof ɓe nani eɓe jogui hen weltare no feewi eɓe jogui hen kadi duwaw no feewi ɓe mbiya tan eɓe mbiya tan yo allah waɗ kala hitande arde tawa eɗen ɓeyditori jam eɗen ɓeyditori moƴƴere e kala hitande arde tawa eɗen ɓeydi ɓamtade eɗen ɓeydi to banggue diineji men e to banggue limanagal men o wi kanko ceerno abdoul karim noon o wi yo allah yoɓmo teddugal makko ngal fawade hen kadi o wi ɗo waɗi neɗɗo ene settaneɗo koɗɗa ɗo o wi hande ceerno aliyu li ala ɗo o wi o sellani ko Bamako o woni yo allah hokku cellal o wi ɓesgu makko fof ko Bamako heedi o wi sindo on ne selluno o wi hande waɗanno hande ñalawma hande o tawtortena ɗo wondude men o wi allah heeƴimo seede kanko ceerno alhaji omo andi ɗum o wi kono ɓesgu ceerno aliyu o e ceerno aliyu kamɓe foof eɓe duwo o wi hay e nangue hoore hande o haaldi e mabɓe téléphone abdoullahi makko jogorno arde hawrude udditgol ziyara o wi rafi o noon ko guirtoriɗoɓe toon hande abdoullahi o e hoore mum ko gabbittoɗoɓe Bamako ɗum noon kanko ceerno abdoullahi o mo ñaagui en duwaw e rafi ceerno aliyu o wiya dendagal seteji gonɗi ɗo e nder wuuro he pelle rewɓe cosaɗe ɗo e wuuro he o wi ala e mabɓe kamɓe ɗen ɗon pelle l'islam ɗe ganduɗa ko rewɓe ɗowi ɗumen ala e majje kanje pelle ɗe foof mo anda hen abdoul karim nde wonno ceerno abdoul karim ine jaɓiɓe ene jaɓɓiɓe ene yiɗiɓe ene hormoriɓe kadi ene teddiniɓe ene ittaniɓe gueɗal o waɗata hunde caggal ɗen ɗon pelle rewɓe kala ko omo waɗa e aduna o teddinamɓe o teddiniraɓe o disnodira e mabɓe won e waktuji omo waɗa nelal won e waktuji omo waɗa koyɗe fof omo waɗa ɓe fof omo yaaha o juurodira e mabɓe o teddiniraɓe kamɓe ɓen ɗon rewɓe fof noon ɓe tintinama habaru ziyara o ɓe neldi duwawuji mabɓe ɓe neldi duwawuji mabɓe so allah haaji kadi ɗo ha janggo maɓe gar ɓe jantodira e men ɓe ballodira e men e golle ziyara o o wi so wiyama ziyara o noon ko kanko ceerno alhaji haydara ardinamo o wi ko goonga o jaaɓi teddugal ruttetake o jaaɓi kono ko enen foof jeeyi ziyara o enen foof jeeyi hooragu ziyara o e gardagol ziyara o wi o ko ziyara almuɓɓe tigui rigui o wi ɗum noon ko almuɓɓe fof wadde ndendi moƴƴinta enen fof ballodirta moƴƴinen enen fof ballodirta jonnen enen fof ballodirta jiiɗen ko gollaten ko laɓɓinen ko gollaten ko koye men gollanten ko koye men tan gonɗen e gollande en ñaaguima allah subhanahu wa taala yo allah hokku en cellal e gurdam ha allah hokka en wawde waɗirde ɗeɗo gueɗe e honoji mum en no yiɗirani eno moƴƴirta ni eno allah jaɓirta ni o wi ko ɗum de woni ko duwiɗen ɗum woni ko ñaaguiɗen allah subhanahu wa taala o wi ko alliyankagal ɓolal woni ɗo e ɗeɗo golle goɗɗum ala yallah waɗa kadi goɗɗum wasa jillude hen kala ko wona allah wata allah nannu ɗum e nder golleji men yo ñaaguima allah noon yo allah nawru ɗum yeeso yo allah newnu ha ceernajo o wawa waɗande ɗum jinnaɗo o duuɓi limtinɗi allah hokka mo gurdam ɗoftiramo cellal e yaacede ha o wawa ɗowde ɗum duuɓi limtinɗi o wurnida en e makko o yañidina en e makko o sellidina en e makko
Allah hokka mo kadi kankone mo ene rontamo e ngoɗo felo mo ene ɓamtanamo ngal ɗo dongal o wuura o hawra hen o yiira yitere makko wasa wadde caggal makko o wi e fuɗɗode haala e udditgol haala o wino bisimilla men enen tawtoraɓe ɗo ɓe foof so ari e uddude haala kadi o ruttoto o wiya bisimilla men enen tawtoraɓe ɗo ɓe foof ko nokkuji men garɗen enen jeeyi ko enen gollata koɗo ala e men fof ko enen ndendi fof ko enen jeeyi galleji men nokkuji men goto e men fof yo bismo goɗɗo o to ɓernde mum no yiɗiri ene jomum yiɗiri bisimilla mum bismo goɗɗo o yañana ɗum nokku o yankinano ɗum wallodi goto fof waya noon e goɗɗo o so wayama noon tan moƴƴan golle ɗe moƴƴan so moƴƴi tan Allah jaɓan yallah jaɓan en ceerno Alhaji wi haala noon weeɓani o wi ko ɗum ɗo noon woni ko Allah yeeɗi en yo rew e ɗemgal makko nanen ko ɗum ɗo woni ko Allah yeeɗi en hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu o duwanima enen foof allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ide assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu calminaɗi men ɗi noon ene wayno gardinɗen hen ko halifaɓe meɗen taw o wi eɗen gardina e ɗin ɗon calminaɗi ɗi eɗen gardina hen halifaɓe men ɓe ɗum woni taniraɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗo jooɗiɗen ɗo noon so en mbi halifaɓe men ardiɓe men e diine mi banggue halifaɓe men so en mbi halifaɓe ɗo tan ko taniraɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama woni hoore dendagal halifaɓe ko woni ɗo tawaɓe ɗo ɓe lomtima ɓe tawaka ɗo ɓe sharifaɓe taniraɓe nelaɗo Allah tawaɓe ɗo joni ɓe lomtima ɓe tawaka ɗo ɓe eɗen dewna hen taniraɓe cheikh oumarul fouti radiallahu anhu halifagal ngal e juuɗe sharifaɓe ha timmi eɗen dewna hen taniraɓe seydi cheikh oumarul fouti radiallahu taala anhu tawaɓe ɗo ɓe ne lomtima ɓe tawaka ɗo ɓe ɗon taniraɓe seydi cheikh oumarul fouti tawaɓe ɗo ɓe lomtima heddiɓe ɓe tawaka ɗo ɓe eɗen dewna hen galleji halifaɓe meɗen e serenɓe meɗen ɗo e nder wuuro calminali he galleji halifaɓe men e galleji serenɓe meɗen ɗo e nder wuuro he eko taari wuuro ngo ɗo e nder wuuro he eko taari wuuro ngo ko foof ko honnoonne kadi eɗen jafno mawniraɓe meɗen tawtoraɓe ɗo e jonde ɓe kadi e tottugol konngol he eɗen dokka hen neeji no feewi eɗen jafno hen mawniraɓe men tawtoraɓe ɗo ɓe gonɗen ɓamtude sawtu e dow mumen ɓe eɗen jafno ɓen ɗon mawniraɓe eɗen kollaɓe tan ko nelal mabɓe gonɗen e yettinde ko liggey mabɓe gonɗen e wadde nden noon ceerno alhaji yo Allah yettumo moƴƴere o wi ɗum noon ceerno alhaji haydara yo Allah yettumo moƴƴere ko fonno haalede fof o haali o wi kala ko fotno haalede o haali ko fonno findinede fof o findini kala ko fonno findinede o findini kono noon ko alay sago kono noon ko alay sago neɗɗo so rokkama teddungal haala ɗo so rokkama teddungal konngol e haala no sifori fof yo haal hen seeɗa ko wayi o haalan hen seeɗa ɗum ɗon ɓurata moƴƴude ɗum ɓurata fewde ɓurata moƴƴude ko ɗum ɓurata fewde e yuɓɓude enen konngol meɗen o wi ceerno Issa o wi kanko konngol makko ngol o jogui ko calminali o wi ko calminali ɗi noon calminali ɗi noon ko ummorade e galle ceerno Oumar Guijilon ummorade e galle ceerno men ceerno Oumar Guijilon kan e ardogol khalifa o ceerno Yousuf Kane o wi e gardagol khalifa o yamirore mun e nulal mum ɗum woni ceerno Yousuf Kane e dendagal miñiraɓe muɗum rewɓe e worɓe miñiraɓe ceerno Yousuf wonɓe toon ɓe keɓani arde ɓe foof miñiraɓe makko rewɓe e worɓe miñiraɓe makko noon rewɓe e worɓe wonɓe kaye manggo e wonɓe kayel foof wonɓe kaye manggo e wonɓe kayel foof e wonɓe nokkuji keddiɗi ɗi foof wonɓe nokkuji keddiɗi ɓe foof hono no wiira e nder haala he hono no wiira e nder haala hene oɗo alhaali ko alhaali meɗen wi oɗo alhaali woni o ziyara ko ziyara men ko enen tan mbaɗana ɗum ko enen tan mbaɗana ɗum hayso tawi hunde noon watta hoore muɗum o wi hayso tawi noon hunde watta hoore mum wonɓe sababu wonɓe sababu oɗo ziyara e baɗanteɗo o hono ceerno Aliyu Salama woni ceerno Aliyu Salama ɗum ɗon en ñaguima Allah subhanahu wa taala en ñaguima Allah subhanahu wa taala ko woni hadaf men e oɗo ziyara ko woni faanditare men e o ziyara yo Allah rokku en ɗum yo Allah yettin faanditare timmina faanditare hokka en faanditare nde yo Allah waɗan en ɗum ɗon yo Allah waɗan en ɗum ɗon eɗen gandi ziyaraji ene keewi eɗen gandi noon ziyaraji ene keewi kono fof muɗum kono fof mum fandare muɗum ko wotere fandare nde ko fandare wotere tan kala neɗɗo gollanɗo Allah kala neɗɗo gollanɗo Allah gollani l'islam hirani l'islam o sikki ala ko on tan woni joɗanteɗo ɗeɗo jonde ala ko on tan Allah yaɗata caggal mum joɗanede yerude ɗo jonde oɗo ceerno Aliou Salama noon o wi oɗo ceerno Aliou Salama mo jooɗi ɗo jonde mum minen kamɓe famɗude duuɓi o wi kamɓe ceerno Issa ene
famɗude duuɓi minen kam min gandamo o wi kamɓe ni ɓe gandamo gandal timmugal kono ceerno Abdoul Karim kono noon ceerno Abdoul Karim ko mawniraɓe amen ko mawniraɓe maɓɓe min gandodiri e muɗum seeɗa gandodiri e ceerno Abdoul Karim seeɗa e nde tawno kamɓe keedi dow nde wonno ko ɓen keedi dow maɓɓe kono noon wonko min gandi e maɓɓe kono e wonkoɓe gandi e ceerno Abdoul Karim en seeɗa seeɗa momin gandi e maɓɓe o seeɗa moɓe gandi e maɓɓe o amin gandi wonde eɓe jiiɗi l'islam eɓe gandi wonde ceerno Abdoul Karim en ne jiiɗi l'islam no eɓe jiiɗi jangguji eɓe jiiɗi janggu no feewi eɓe jiiɗi seeremɓe maɓɓe ne kadi seeremɓe maɓɓe kadi hay hunde ala koɓe parnori hay hunde ala koɓe parnori e aduna komin jiiriɓe koɓe jiiri ceerno Abdoul Karim ha ko fote almudagal ala ko famnori ha foti e almudagal ko ɗum ɗon ɓe lelorto ko ɗum ɗon ɓe lelorto ko ɗum ɗon ɓe darorto ɗum ɗon ɓe darorto kala ko mbawɗa addude e maɓɓe kala ko mbawɗa addude e maɓɓe so tawi a addani e maɓɓe ɗum ɗon sa addanani ɓe almudagal a addani e maɓɓe almudagal ɓe coftanta ɗum ɓe coftanta ko gadduɗa ko e neɗɗo ciforiɗo ni noon neɗɗo ciforiɗo ni noon hade muɗum siforade hono dani hade mum siforade hono dani alay saago ko ma heɓa battuɗo ɗum e lawol wiya ko ni poɗɗa wade alay saago ma jomum heɓa battowo ɗum e lawol mone wiya ɗum ko ni poɗɗa wade walla jiɗmi ko mbaya dani walla mone wiya mo jiɗmi ko mbaya dani nden noon jinnaɓe ɓe nden noon jinnaɓe ɓe jinnaɓe jibinɓe ɓe jinnaɓe jibinɓe ɓe e jinnaɓe janguinɓe ɓe e jinnaɓe janguinɓe ɓe yo Allah yettuɓe yo moƴƴere Allah yettuɓe fof moƴƴere so tawi kamɓe wonkoɓe jii so tawi kamɓe de wonkoɓe jii ha ɓe jiiɗi ɗum ha ɓe jiiɗi ɗum so tawi wonkoɓe paami so tawi kamɓe wonkoɓe paami ha ɓe tefti hen ha ɓe tefti hen so tawi sababu ene woodi so tawi sababu ene woodi jinnaɓe ɓe ko kañumen goni sababuji jinnaɓe ɓe de ko kañumen goni sababuji moƴƴi ha ɗum dañi nden noon yo Allah yettuɓe moƴƴereji noon yo Allah yettuɓe kamɓe ɓen jinnaɓe moƴƴereji so tawi ɓen calminama jarnama kanko ceerno Abdoul Karim ne kanko ceerno Abdoul Karim Ba omo salmine kankone kankone de omo salmine omo jarne e anniya makko moƴƴo e golle makko moƴƴo omo jarne hen nde tawno neɗɗo nde tawno neɗɗo heewi ko holla ko moƴƴi e muɗum ko moƴƴi e makko ko feewi kono noon yiya kono salo rewde ko holla ko eyyi kono noon sa yi o rewi sa yi noon o hollama o rewi ɗum ɗon ne kadi ko tinnare makko ummoride to banggal makko e hoddiroji Allah subhanahu wa ta'ala nden noon kala ko Allah yiɗi neɗɗo so tawi Allah subhanahu wa ta'ala mantama e ɗum ɗon Allah subhanahu wa ta'ala mantama e ngal gueɗal jeeɗaɗo onen yo salmine yo jarane e dow ɗum ɗon mo Allah waɗi ɗum gueɗu mum one yo salmine yo jaare eyyi mawniraɓe men kaaliɗo ɓe mbi wonde ziyara hikka o watti ɗum duuɓi sappo eɗen gandi ɗum ɗon noon ziyara ko ene waɗa fodde cili sappo ɗum ɗon so wona yidde e tinnade nden duuɓi ɗi keɓata noon ko baɗe ɗe keɓata duuɓi sappo limore nde ne heɓata sappo limore nde timmata sappo nden noon ko salminde e jarnade noon kanko ko salminde tan e jarnade e tinnare makko e duwade e tinnare makko e saabu daranademo ko jinnaɓe ɓe ko jinno ko e ko kollunomo ko e seeremɓe makko e wondiɓe makko e wallidiɓe makko nden noon en ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala golle jogorɗe golleɗe ɗe yo Allah moƴƴinan en yo wonan en sababu ha joni ko ene ɓeyda almudagal meɗen yo wonan en sababuji ko ene ɓeyda yajede yo wonan en sababuji ko ene rokka en sa'adata darayni ko hono noonne kadi en ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala fitinaji gonɗi e leydi he e leyɗele keddiɗe ɗe foof ko tinɗen hen e ko en tinani hen foof yo Allah e heedan en hen nde tawno ko faate alhaali janggu e alhaali dewe Allah so tawi jaam e deejere so heɓaka en mbiyata wonde wattake kono noon so tawi waɗino kadi ko heewi jillata hen foof noon ko ɗon dartete e hono ɗiɗo janguji e hono ɗeɗo jonɗe e hono ɗiɗo zawiyaji ko ɗum ɗo fof ko ɗon hollitte Allah so hollitama Allah ne kay sikke ala hen Allah ko jaabotoɗo nden noon ha joni eɗen duttina konngol e seeremɓe meɗen
daganɓe men caggal nde jettinɗen calminali meɗen nde jettinɗen calminali e lomtade mawniraɓe meɗen mawniraɓe men ceerno Yousuf e dendagal miñiraɓe muɗum dendagal ɓesgu ceerno Oumar tan ko woni toon e dendagal bandiraɓe heddiɓe fof bandiraɓe heddiɓe inchallahu taala wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala